wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Non en don bolwana lewru sumaye der dewe de hani bi adamajo tiidana dum duddina dum ha der lewru sumaye man do der don man do jangugo alquran der lewru sumaye man do dum hunde tilimde dum dewal ngal hani bi adamajo himmidino be mudum suklano dum hokka dum wakkati kadi ngam jawmirawo bangido o wi'ata innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Kadi ben suklani be jangugo deftere Allah nden do be ɓoci julde mabbe be nafki bo ha jawle de min dokki be kadi kamɓe man ɗo ɓe nafki mana man ɓe dokki sadaka ha jawle deydey ko min dokki ɓe kadi mana man ɓe dokkiri sadaka man fotan kalati ɗum sadaka cuuɗika kanka ɓurata ha hokkugo sadaka ha fotan ɗum laati ɗum sadaka banguka kadi ɗon ha muɗum hayru ɗuɗɗo kadi kamɓe man ɗo yarjuna tijaratan lan tabur. Kadi kamɓe man ɗo ɓe ɗon tammi filu ngu buratako, ɓe ɗon tambi mbar jari kayri man ɗo ndi ɓe gaɗata asar ha muɗum jangugo maɓɓe deftere Allah non ɓocugo maɓɓe julde non hokkugo maɓɓe sadaka cuuɗi ɗum be banguɗum kadi kamɓe man ɗo ɓe pili filu maɓɓe man ɗo ngu buratako mana man jawmirawo warjotoɓe ha kuuɗe maɓɓe man kanjum jawmirawo ɓangiɗo wi'ata li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu ghafurun shakur. Kadi ngam jawmirawo ɓangiɗo kanko man ɗo waɓɓe banniɗo o hebbinanan ɓe mbar jari maɓɓe timmidindi, o hokkan ɓe mbar jari maɓɓe timmidindi, o heynitortako be hokkugo ɓe mbar jari dow kuuɗe maɓɓe man tan bal o ɓesdanan ɓe bo ha moƴƴere maako, o hokkan ɓe bal o ɓesdanan ɓe bo ha moƴƴere maako. Innahu ghafurun shakur. Kadi kanko jawmirawo man ɗo o jaafowo jeyaɓe maako ha boofi muɗum non bo o gettowo kuuɗe o gettiɗiniɗo kanko man ɗo non do kuuɗe ɗe jeyaɓe maako man kuwata ɗo kanko man ɗo o yettan kuuɗe man mana man kadi ɓi adamajo o huwan kuugal laatingal pamaral jawmirawo ɗuɗɗinanamo kuugal man. To kadi tilawatul qur'an man ɗo kanjum man ɗo wari nassiji ɗuɗɗi ko sappinta en ha ɓural jangugo alqur'an nde fumare, ha ɓural jangugo alqur'an nde fumare. Nder ɗon man ko wari ha sahihul bukhari an usman radiyallahu an kanko man ɗo o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata khayrukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu. Kadi ɓurduɗo nder moɗon onon ummatore am goɗɗo on andiniɗo qur'an nden o andini qur'an man, goɗɗo on jangugo alqur'an o andi nde nden kanko bo o andinine tana maako. To oɗo ɗo kanko wonte laatiɗo ɓurduɗo ha ummatore am, goɗɗo janguɗo alqur'an nden o jangini alqur'an. To kadi mana man kadi deydey yimɓe suklaniɓe ni jangingo alqur'an ɗo kamɓe man ɗo ɓe ɗon dow hayru ɗuɗɗo jamum, ɓe ɗon dow hayru ɗuɗɗo jamum ngam ɓingel ngel ɓe jangini kañum man ɗo ɓe ceedata ɓe ɗon keɓa mbar jari muɗum ha ñande darngal. Goɗɗo on mo ɓe jangini man ɗo ɓe ceedata kala nde o jangi alqur'an man fuu ɗo goɗɗo mallumjo janginɗo mo ɗo kañum man ɗo mbar jari jangugo alqur'an man ɗo ɗon hucana ɗum ila qiyami sa'a ha deydey fodde. Kadi mbar jari man ɗo ndi tayrata ɓingel man ngel o jangini kangel bo ngel jangini goɗɗo mbar jari man ɗon hucanamo. To kadi ni kam oɗo ni janginɗo alqur'an ɗo ko tammete kam mbar jari mako man ɗo ndi tayrata ngam kala o jangini oɗo bo janginan oɗo bo janginan laato kanko man ɗo o faggitake boɗɗe lattiɗe ɗe ngala keerol. To nder ɗon man ɗo wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata almahiru bil qur'ani ma as-safarati al-kiramil barara. Goɗɗo on lolluɗo wato bawɗo qur'an ɗigginɗo alqur'an ɗo kanko man ɗo o janginde kanko man ɗo darja mako o ɗon wondi be mala'ika en ha darja mako.
walladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ata'u fihi, kadi goɗɗo on janganɗo alqur'an amma o wonay oɗon ɗiggini alqur'an man, o wonay oɗon ɗiggini alqur'an man ɗo jangugo man ɗum ɗon mari saɗirma ha maako, o wawta o jangande kanko man ɗo jangol ɗigginɗo. To kadi kanko man ɗo o ɗon mari mbarjariji ɗiɗi, oɗon mari mbarjariji ɗiɗi, mbarjari jangugo maako alqur'an man ɗo be mbarjari saɗirma nga o yidata ha jangugo alqur'an man ɗo. Amma kadi luttan bawɗo ɗigginɗo alqur'an man ɗo, kañum man ɗo darja muɗum ɓuran margo darja janganɗo nde ɗigginɗo nde jamum ɗo, kanko kam darja maako ɗon o ɗon wondi be mala'ika en ha deydey darja maako. To mo ɗigginayde bo kañum bo be ɗigginay man fuu ɗo jawmirawo waɗani ɗum be moƴƴere muɗum, kanko bo oɗon mari mbarjari marrare deydey ko o jangi alqur'an man, be mbarjari ɗiɗaɓri bo deydey ko o to'ata ha jangugo alqur'an man ɗo. To kadi kanjum man ɗo ɗum sappinan en ɓural jangugo alqur'an. Non wari ha hadisewol gongol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata yimɓe ɓe kawtata majtama qawmun fi baytin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu baynahum illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa khaffatuhum malaika wa zakarahumullahu fi man inda. Kadi yimɓe ɓe kawtata ha suudu nder cuuɗi Allah, kamɓe man ɗo ɓe ɗon janga deftere Allah, oɗo janga luttuɓe bo ɗon keɗi, oɗo bo janga luttuɓe bo ɗon keɗi, ɓe ɗon jangira dow sifa oɗo ɗo. Kadi kamɓe man ɗo toni ɓe ngoni banniɗo man ɗo, sina kadi ngam wara moƴƴere jawmirawo jippo dow maɓɓe, moƴƴere jawmirawo jippo dow maɓɓe, wara mawo o moƴƴere jawmirawo non bo jippo dow maɓɓe de'ende, jawmirawo waɗa ha maɓɓe de'ende ha nafsuji maɓɓe, ha fofturu ha nafsuji maɓɓe. Non jawmirawo ɓangiɗo wi wa zakarahumullahu fi man inda, jawmirawo inna ɓe ha mala'ika en wonɓe ha muɗum, o wi a ndaare jeyaɓe am ɗo, kamɓe man ɗo ngam yerdago kugal maɓɓe man ɗo, ndaare kugal ngal ɓe kuwata. To kadi innugo mo jawmirawo inni ɓe ha mala'ika en wonɓe ha muɗum ɗo ɗum darja ka jawmirawo hokki ɓe, ɗum bo hollugo yerdago kugal ngal ɓe kuwata man ɗo. Non kadi ha jangugo alqur'an man ɗo, kala harfere nde goɗɗo jangi fuu warjete dow muɗum, kala harfere janguɗa fuu, a jangi alifiwol ha alqur'an a wodi mbarjari sappo, a jangi laamuwol ha alqur'an a wodi mbarjari sappo, a jangi mimiwol ha alqur'an a wodi mbarjari sappo. To ni kam ɓi adamajo to o jangi qur'anure timmidinde kam, kerol mbarjari ko mari man ɗo ɗum hunde ɗunde. Han misalu noyi salafinko en ɓe gonno, noyi yimɓe salihi en ha zamanu deydey zamanuji kedduɗi be annabijo, noyi ɓe gonno be tiɗgo maɓɓe ha sumaye be jangugo alqur'an. To kadi kamɓe man ɗo ɓe laatake no yoga nder maɓɓe ɗon ɓesda tiiɗal muɗum ha jangugo alqur'an. To o laatake ha tana sumaye kala ñalde fuu o janganno kisbeje ɗiɗi, to sumaye nasti kanko man ɗo o ɓesda o janga kisbeje 6 walla kisbeje 10, kadi banni yake maɓɓe wayi be tiiɗal maɓɓe ha jangugo alqur'an. To kadi nder ɗon man ɗo modibbo biyeteɗo imamu zuhuri, kanko man ɗo o laatake to ni lewru sumaye nasti darake, kanko man ɗo acca inde kuuɗe mako ko o huwata fuu o darna ɗum, o wi'a nane ma lewru sumaye kam ɗum lewru ndu goɗɗo tiiɗata janga ɗuɗɗina jangugo alqur'an ha muɗum, ɗum lewru ndu goɗɗo tiiɗata ñamna bukaɓe ha muɗum. To kadi kuuɗe ɗo ɗiɗi ɗo o hollini kanko kam kanjum wonte tiiɗal mako ngal o tiiɗata dow muɗum ha nder lewru sumaye, o jangugo alqur'an be ñamnugo ñamdu ha nder lewru sumaye man ɗo. To kadi ñamnugo ñamdu nder lewru sumaye kanjum man ɗo ɗum woodi ɓural mapindiwal jamum. ɓi adamajo o ñalla sumago, an ngara hara gare ñaloma man ɗo cumtinamo keɓa mbarjari sumayere mako deydey ko o ñalli sumago man ɗo. La shakka ɗum kugal pamaral ɓi adamajo huwata wakkati wel pamarel, nden heɓa mbarjari ɓi adamajo ñalluɗo sumago. To kadi kanjum man ɗo ɗum ɗon mari ɓural majum ha deydey maranɗo bawɗe majum hani kanko man ɗo o suklano ɗum.
non nder misaluji man imam malik rahimahullah kanko man ɗo o laatake toni suumaye nasti kanko bo o darna deydey sungulla mako nder ɗon man je joole mako ɗe o janginanno ha muɗum ɗe fuumaje kanko man ɗo o darna joole man ɗo o wara o suklano kanko man ɗo be jangugo alqur'an deydey joole ɗe o janginanno ha muɗum hadis walla ɗe o janginanno ande fikku ko nandi e muɗum kadi ɗe fuumaje o darna ɗe ha nder suumaye man ɗo o hucitana kanko man ɗo jangugo alqur'an. to ɗo man ɗo kadi ɓe modiɓɓe ban ɓeɗo ni ɓe gaɗay ɗum ni sina kadi ngam ɓural jangugo alqur'an ha nder suumaye jangingo andal hadis andal fikku ban ɗum mardi darja ɗo be modibbo bo ban imam maliki kanko man ɗo o acca kuuɗe ɓurɗe ɗe o huwanno ɗo fuu la shakka kanje man ɗo ɗum kuuɗe ɓurɗe amma be non man fuu o yi kanko kam jangugo mako alqur'an ɗo ɓuranan mo deydey kuuɗe ɗe man ɗo ngam man kadi o laatake kanko man ɗo o darna joole ɗe o janginta ha muɗum o darna ɗe fuumaje o hucitana jangugo alqur'an. to kadi ɗo man ɗo ɗum imam maliki o waɗay banni ɗo man ni sina ngam ɓural ngal jangugo alqur'an mari ɗum ha nder lewru suumaye. to nder ɗon man modibbo biyeteɗo qatada rahimahullah kanko man ɗo o laatake o ɗon timmina jangugo alqur'an ɗo o janga qur'an o timmina ha tana suumaye kala asawere fu o jangan qur'an marra gotel o timmina kala asawere fu o janga qur'an marra gotel o timmina ni kam ha lewru ɗo pamarum man o timminan qur'an nde nayi ha lewru ɗo kam ha lebbi tana suumaye. to suumaye lewru suumaye darake kadi o sotta timmingo ha balɗe ha asawere go o warta ha kala balɗe tati fu kanko man ɗo o timminan qur'anu marrare ha kala balɗe tati fu o timminan qur'anu marrare. to kadi ɗo man ɗo modiɓɓe ɓeɗo ɓe gaɗay ɗum ni sina kadi ngam solango heɓgo mbar jari ɗundi gondi ha jangugo alqur'an ha nder lewru suumaye. to kadi en nani deydey misalji ha modi salafinko en ɓe noyi ɓe gayi be tiiɗal maɓɓe be accugo maɓɓe kuuɗe lattiɗe ɓurɗe ma ban jangingo andal fuu imam maliki o laatake o ɗon acca ɗum ngam o tiiɗana jangugo alqur'an la shakka kanjum man bo ɗum kuugal ɓurgal. to kadi en nani timminan ɗo nder balɗe tati en nani jotta kam noyi yakeji maɓɓe kamɓe man ɗo gayi be tiiɗal maɓɓe ha jangugo alqur'an ha nder lewru suumaye man ɗo kadi ko woni dow meɗen kam enen man ɗo colanen yaktago deydey yakeji maɓɓe man ɗo colanen yaktago nandida be maɓɓe ha kuuɗe maɓɓe man ɗo an man bo a wawan jangugo alqur'an timmina ɗum ha nder nelɗe tati to ni a tiiɗi ban tiiɗal maɓɓe ngal ɓe tiiɗi man ɗo a wawan jangugo alqur'an timmina ɗum nder asawere ko nandi e muɗum to ni a tiiɗi tiiɗal ban ngal ɓe tiiɗi man to kadi hani dow meɗen enen man ɗo deydey ndeni en nani nda kamɓe bo ɓural maɓɓe no woni tiiɗal maɓɓe no woni kadi enen dow colanen nandiditgo be maɓɓe ngam enen dow mbar jaari ndi ɓe giɗi man ɗo en ɗon mari haaje ha mbar jaari man. kadi o wiyata en nafotira en colana botorago be wakkatiji meɗen ɗi ñaloma be wakkatiji meɗen ɗi jemma colenen botorago be wakkatiji man ɗo ha jangugo alqur'an. o wiyata kadi ngam gurdam ɓi adamajo ɗon dilla be yaake jawɗo jamu jotta wakkati ɗon dogga jamu duuɓi ɓi adamaɗo ɗon caalo to kadi hani kanko man ɗo o heɓani ko o sigi ha nder sigaji mako ko laati kuuɗe boɗɗe o heɓa kanko bo ko waɗi o sigi deydey wakkatiji gurdam mako caalotoɗi man ɗo. to kadi o wiyata en nani deydey no jangugo alqur'an woni ɗum mbar jaari deydey ko woni ha muɗum kuugal pamaral ngal keɓrata ha muɗum mbar jaari ɗuɗdi deydey to a jangi alif lam mim an man ɗo a heɓi mbar jaari 50 la shakka ɗum kuugal pamaral jamum amma ko keɓɗa ha man bo ɗuɗɗum jamum. to kadi ɗo man ɗo ɗum waɗan ɓi adamajo kanko man ɗo o solana jangugo alqur'an kadi lattiɗo goɗɗo on to o matan kanko man ɗo o jangay qur'an ha nder suumaye man ɗo kanko latti ñamaɗo kanko wonte ñamaɗo ha wakkati muɗum.
to tiɗɗo jangi alqur'an ha nder suumaye kanko laati dibiɗo keɓɗo riba ha wakkati muɗum. To kadi ngam man ɗo hani kadi tiɗanen jangugo alqur'an ha nder lewru suumaye ɗo. kadi nder ko hollata en ɓural jangugo alqur'an ha nder lewru suumaye man ɗo, Jibrilu o laatake kanko man ɗo oɗon je jangida be annabijo alqur'an ha nder lewru suumaye ha deydey duuɓi caaliɗi, deydey kitale yeeso ko annabijo maya. kanko man ɗo o laatake oɗon jangida be muɗum alqur'an, deydey Jibrilu man kanko man ɗo o janga, annabijo janga kañum bo lornita deydey ko o jangi man ɗo, walla Jibrilu man kanko man ɗo o janga nder yoga nder alqur'an, annabijo bo janga masalan o deydey kanko man ɗo janga ɗerewol dow misal, kadi annabijo bo janga ɗerewol walla foti o janga ayaje 10, annabijo janga kañum bo ayaje 10 goɗɗe, walla bo foti kanko man ɗo o janga ayaje bakin 10, annabijo janga ɗe lornita. to kadi dow sifa kaɗo ɗo Jibrilu o laatake oɗon jangida be annabijo alqur'an man hande timma deydey sifa no mbiɗen ɗo. kadi kala hitande fu, kala nder suumaye fu oɗon wara ha suumaye jangida be annabijo qur'an dow yaake oɗo, sina ha hitande annabijo ragarere nde annabijo mayina ha muɗum ɗon man ɗo jangidi be annabijo alqur'an man banniɗo marraten, o timɓe jangi alqur'an ɓe timmini ɗum ha nder suumaye marraten. ɗo kam Jibrilu be annabijo sallallahu alayhi wa sallama. to kadi ɗo man ɗo ɗum wonayni wargo Jibrilu ha nder suumaye jangida be annabijo qur'an man ɗo, kadi ɗum wonayni sina ngam ɓural gongal ha jangugo alqur'an ha nder suumaye man, ngam ɗum sappinan en ɓural jangugo alqur'an ha nder suumaye man. hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.